enen garde wadde jimi pular hay sok seeda enen gardo yimbe ni ceerno ngam babul jabbar pular ni wette ko ko labdo labaado way debbo ko labdo labaado nafo ne fo defo ko be guddibe nan do mo ñamdu wona dawo teddino mawbe kormido umnude berde jom galle mum deftido mo yidirani jawkal aduna wona daminido mo wona keñido beñido oñido goñido o jinnaado jino peno ñande fof cikkudo joñido ene la fo ko calido handa ko contido o wona kabbude cawli donido kutano jawado hakkille teddugal dawala ha joni ko duro keno garsare mon warando yibre giggol o yewale giggol e lasdi boygol ko buri ko giggol o kongol bidi yin mangol kongol buri sawro fu be dande belgol o gite beltorto jigol ko giggol o noppi beltorto nangol ko giggol o duude taari ene ganangol wadi dum ko giggol o goto fo subi ko yidi jargol o jeew kosam jaagambe dangol wo mi jida dum jargol o jeew tewul jammo le camgol wo mi jida dum nyamgol o kolli e nyaañoje jimi kedegol ne hettodo dum ko giggol o goto fo subi ko yidi kedegol hetto wetto sumba sadio nayo beltugol bi mayram ja subi tan bamal kedegol il ko jabir toksiro anda ko ni giggol ha jogoji ngiftu giggol daga ala bernede ala giggol o korso e jurum ko calli giggol o kiram e jingol adi dum giggol ay ndiwre kolle fof ina ngandira giggol bote fu subi ko yidi nyamgol no boye be mbarodi en nay so boyi be sikar ko kanyum jeey e fawre mbabba ko aadi mbaddi kulle mbaawi yide ala ko heddi ko fili dañu kidi weddi ibrahim mo baji wal pular sawro ko kidi mum se mon taama dam ko lega ko ko mo kayna ko balla jiba jara mo jara musi adama jam